bandiraɓe wonko jiiɗen e nder réseaux sociaux o welani en kadi ene hersini hay ɓiɗɗo pullo ƴettide oɗo vidéo waɗa ɗum statut ne tawno so a waɗi ɗum jalkitɗa ko hoorema aɗa waɗa ɗum sababude jalde ngel ɗo cukalel de kono noon jalkitɗa ko hoorema oɗo enseignant bonɗo mo Allah bonni oɗo enseignant mo gandanɗa hoorema hande fotani jangguinde ne tawno ko kañum foti jangguinede tawde élève e nder classe aɗa foti wawde jangguinde ɗum élève fof mo jiiɗa ene jogui téléphone tetta téléphone o ha yalta tigui rigui école o ko an jogoto téléphone ma aɗa filma ɗum sababude yidde jalkidde ɗum aɗa naɗum e nder réseaux sociaux ji ɗum tagui ɓe mbi wonde jangde e pinal wona gotum ɗum ɗo koye manquede pinal jeeya saabu an kay ka jangguinowo haat e jangde ma tan kono noon wonko ɓuuri hen hawnade seeɗa nde tawno neɗɗo ala droit filmude neɗɗo so tawi wonde neɗɗo o yamirani ɗum wonde yo filmu ɗum ɗum woni gueɗal ngal ala droit yaltinde image neɗɗo hay goto so tawi neɗɗo ala ma yamirode te oɗo kala mo yiɗum ene andi ko cukalel so tawi no woni mawɗo kellifaɗo e nder oɗon tuma jaɓata mukk aɗa filma ɗum ene andi wonde so tawi wonde a ɓaɓi film o gonɗa koye jangki ɗum holko findiri jangde ni e filmugol ko ɗum woni ko hawni holko findiri jangde e filmugol ko sababude wonde yo yimɓeɓe ndar aha minen de e nder laddeji he komin jangguinoɓe hen kono ɓeɓe jangguinde ɓe ko ɓeɗo woni ɓeɓe jangguinta sababude wonde ngala pinal ko an woni mankaɗo pinal an woni ɓe meeɗa rewde pinal oɗo mo pilmuna ɗon aɗa jalkita ɗum sababude wonde haala mum andu wonde so tawi ko personnalité ko kanko ɓurma so tawi ko dignité ko kanko ɓurma so tawi ko ɓingu moƴƴagu ko kanko ɓurma so tawi wonde ko ummade e ƴiyal manggal ko kanko ɓurma sabu ne wayi foof kamɓe ɓe kaade e jimadi ne wayi foof kamɓe wonko ɓe kulata ne wayi foof kamɓe wonko ɓe kersata kono an ala ko kulata ala ko kersata te a haɗani e jimadi sonno wonko kulata walla wonko kersata ma jogo miijo wonde e nder on tuma ɗum ɗo so tawi yalti e nder réseaux sociaux ne wawi wadde viral jaltina ɗum e nder réseaux sociaux e sa famille yimɓeɓe hankkadi ene jalkita ɗum ɓene ƴetta vidéo ji ne mbaɗa ɗum statut ɓene ƴetta ene nannu ɗum tigui rigui e nder dinguire whatsapp ɓene ƴetta ɗum ene nattina ɗum e nder tiktok ngam sababu no wonde sawto cukalel ngel walla sawto pulagu ngo waɗi utilisé ko ene jalni an ko an jalni mais famille cukalel ngel noon kamɓene aussi yoɓe gandu holko woni hen fodde mabɓe yoɓe portimo plainte ko ɓuuri yawde e yaccade nde tawno ko waɗi ko non seulement o fotani yaltinde image uji janani kono kadi woni fandare makko ko jalkidde cukalel ngel e toñji ɗum te oɗo image o majjata o mayata ha abada donc nak kala hen ko gandanɗa hoorema woni ko laamu rokkiɓe ɓe ƴetta te laamu rokkataɓe tor o rokkata tor ko on woni enseignant soit ko ɓoore walla soit ko nande e nder dumbirdu ɗum kam wona lawol wona lawol ɗum wona lawol ceerno mais pourquoi cukalel ngel gandanɗa hoorema an adduma ko jangguinde walla adduma ko filmude ene wodi noon les plupart e nder enseignant ji e nder oɗon tuma e nder reedu Fouta walla e nder nokkuji men ɓe gontoon ala ko ɓe mbaɗantake ɓe dokke korɗoɗe ɓe dokke foof e nder oɗon tuma au lieu ko ɓe kaaɗa e jangde nde ɓe ndewat amde haɓe jalta dinguiraw ene wayno kooce gasata jomumen so ngari wonno wonde jeeyata ko intellectuel agal e nder oɗon tuma jeeya wonde ko kañumen ɓuuri ɓen ha joni ɓe gondi toon ɓe eywa cikka wonde kala ko guitti pawi e dow jomumen ene wawi ɓennude sababu ne wonde sikkude wonde e nder oɗon tuma ɓen ɓe jangguinte ɓe eywa ko kañumen ɓuuri ɗumen walla ko kañumen ha joni goni o décide o desi e mumen tawa alors que ce n'était pas le cas wona janggude ha ƴakka kayitaji woni jogade dimago il faut qu'on se dit la vérité kono noon so tawi wonde jiɗɗa ko jalkidde mo andu wonde oɗo mo jalkidɗa kañum ɓurma rimɗude e fannuji foof noon ɗe darɗa onon ne ƴettoɓe tan oɗon mbaɗa taw ko fulɓe fonnoɓe wadde jomumen soutenir ko kañumen ƴettata vidéo ji ɗi ene mbaɗa ɗum partagé ene mbaɗa ɗum ɗo neɗɗo foti ko yidde hoore mum woni yidde hoore mum noon wona jogade inde nde tan e yettode nde e ƴiƴam ɗam ko wattorde ko pinɗa tawɗa ko nous on est fier d'être Peul emin mbaɗi hen fier ne tawno hande won jiɗɗo jibinede e pulagu dañani fartange wawde jibinede e pulagu kala mo jiiɗon ene jalkita pulagu sonno ko sago mum e nder oɗon tuma yo wiye wonde ko pullo kono mo ronki muyna mo ronki yummo muyna e tana hande noon kamɓe jalkitoɓe pulagu ɓe foof so tawi asko ñalli waali e nder oɗon tuma tawete wonde ko jatiraɓe mabɓe walla mamiraɓe mabɓe ko fulɓe
ɗum ko ɗum Allah waɗi ɗemɗe kewɗe nan ɗo kuutore gitta koye pulago e nder on tuma kala hen ko jomumen kaali ma taw wonde pullo o haalino hono ɗum ɗo ko adi hanki vraiment c'est honteux